nder mayde. Aduna weli kono weeɓani duumade, jaɓi wurnude honnude kono jaɓani sasnude. Miijojam e ganñe mayde ha dinni dayde, ngam miijadimi reedu leyde naddanami fayde sayde. Taw mi wonta haalde saga done haalde, mi miijotako ñamde yarde yewtede, mi dañata haalde taarede gaajodede. Tuma nde mbayranmi foofde e foccade, e o aduna momi wonta ruttade. Yibbe e sehilaaɓe mi wonta jooɗoɗade, mi anda jogorɓe mi hawtu faaɓe mi lorde. Mi haɓontako finde e tinde e wuddude, woy neɗɗo keɓorɗo gaska asanede, e jellinede leydi gulde mundi jortede, kirimmeje fawede e yiɓumi serdede, woyede balde gurnawi yejjitede. Battane men enen kala koyɗe genade, sahaji yewtede siftorede e saytorede, e ɗumno jeyi ko andunoɓe men haɗumen linnoyade. Wirtede kaneɗe genale kono dañata siftorede, bate ala gollowowi mayde haɓe daña haɓede. Mi nawande tonde wonta artu mi wasa nawede, tawde ken yahoɓe mbasen nemnade gollade. Nde jaaden fof gonen sasɓe mbasen yejjitede, may tan komo woppane hunde ngam miñirede. On kam yanduɗon e balɗe on ka siftorede, ɓurɗo kala ko wiide hakkude yalla mo yettaki dawde faami, hewde famɗude koɗo kawa wadde miijoji makko, o cubbade hen seeɗa lulle makko ko heddi ko yaade hen e lelde makko.